jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv garte kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kele katane jande jeli sénégal joni paɗen koye jeen alkamisa nogasi jeegom lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadane jandeji leydi sénégal len puɗɗoro e jani guindiri nde le soleil kam musimen janiyankoɓe ɓe gatti koye jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay ine tawe toon to leydi Espagne kanko mawɗo leydi ndi o yiidi eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni artiɓe leydi Espagne honno wiide kam musimen janiyankoɓe ɓe garti noon e ko yewti alhaali gonɗon jillu e ngal ɗon jokkodiral ngal ganduɗa kay leydi sénégal ne anni hesɗitidde hakkude muɗum e leydi Espagne honno mbiri gueɗe kewɗe noon woni nanodire kewɗe cifodiraba hakkude ɗe leyɗele ɗe ɗiɗi ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde guindire nde e jayde le soleil ƴeewoyen jayde las quotidien kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali on ɗon dette secret mo haala muɗum cowetno e ɗeɗo balɗe jawtude ɗete ko ene tolni e 650 millions d'euros hono ɗum ɗon noon ɓe kolliti kay wonde ko yuti alhaali coalition Diomaye président omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré kañum kay waɗi ko woni ko waɗi monté en garde honno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde nde wiyetede jayde las quotidien jande nde ruttanima jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to leydi Espagne ɓe gatti kay ko jokkodiral hakkude Dakar kam e Madrid honno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe bitande ko Diomaye kay yidde muɗum oɗo saaha joni ko yo sembe o ɓeydite ha no hannirta ni et ɗum ko yuti alhaali jokkodiral hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi jayde l'observateur jayde arti kañum ko yuti alhaali on ɗon skurka debbo mo ganduɗa kay ko biyeteɗo Khadija Sow mo ganduɗa kay ko tiktokeuse kawruɗo e leƴal e ɗeɗo balɗe jawtude honno wiiri kam musidmen janiyankoɓe oɗo saaha joni wonande procureur woni ko e raddade ɓe ganduɗa kañumen goni tuumaɓe kañumen walla ni ene jorta ko kañumen goni ko ganduɗa kay kañum woni ko jooɓi fitandu on ɗon suka debbo ɓe mbi ko caggal nde joom galle makko fawa junggo walla en placé en garde à vue ene wonitande omo ganduɗa ko kañum woni e siko gorko kam e debbo kañumen kala pawama junggo honno wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde groupe futur média nde jayde nde arti e gonɗon jillu ganduɗa kay mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nana woni e wadde ɗum toon to dowladi Espagne ɗum ne kadi ene tawe e jayde nde e ganduɗa kay kañum woni hoorejo leydi ndi eɗen ɗon eɓɓoje nde ganduɗa kay omo jogui ɗum ha tengtini ko yuti alhaali on ɗon investissement ɓe ganduɗa kay hakkude leydi sénégal kam e leydi Espagne ɗum kala ene jeeya e toɓɓe ɗe ganduɗa kay mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yewtidi ɗum e ardiɓe e leydi Espagne ƴeewoyen ko woni e jayde l'info kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali jokkodiral hakkude leydi sénégal kam e leydi Maroc hunde de nene yaaha ene jogoya nene yaaha ene ɓeydo heeƴoyde honno wiiri kam musidmen janiyankoɓe kolliti caggal on ɗon final ha jonde koye prolongation woni ko wona ko ɗum jeeyi sababu on ɗon sommet mo ganduɗa kay kañum woni France Afrique jogoɗo wadde toon to leydi Kenya ɓe kolliti kay kamɓe ɓe mbi ko Maroc oɗo saaha joni kañum ene anniyi wadde boycotté on ɗon sommet mo ganduɗa kay so tawi leydi sénégal ene jeeya e ɗin ɗon invité ji honno wiiri kamɓe musidmen jeydiyankoɓe leydi sénégal kañum anniyaki ɗaccirde ɗum noon ko ɗum jeeyi sababu ñalawma hanki o ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe fédération sénégalaise mo football ɓe ɓayyini walla ni mbiyen ɓe ganduɗa kañum goni tas ɓayyini wonande kay leydi sénégal waɗi on ɗon recours muɗum toon to tas ko yuti alhaali ndin ɗon coupé ɗi ganduɗa kay kañum woni coupe d'Afrique des nations ganniyaɗo tettede walla ni ɓe ganduɗa kañumen goni yoga e membre de jury toon to jury d'appel mo kaf yinno he tettude ndin ɗon coupé totta ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni leydi Maroc jane nde yalti leydi sénégal yeehi ha toon to leydi Guinée ɓe garti e mayde omo ganduɗa kañum woni Toumba Diakité aide camp Moussa Dadis Camara mo ganduɗa kay hawri e leƴal toon to suudu dumbirdu honno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe koye on saaha noon jayde li quotidien ari e gardidi natal muɗum addori natal omo ganduɗa kañum woni Toumba Diakité mo ganduɗa kay ko aide camp omo ganduɗa kañum woni Moussa Dadis Camara toon to leydi Guinée ene woni toon de ɓe mbi ko kanko Toumba Diakité konkoye woni ko hawri e leƴal e ñalawma hanki o kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti noon hingunɗon jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to dowlaji Espagne kono noon ko ɓuri ko feñje e natal ngal ko yuti alhaali nden ɗon jayde wiyetede li quotidien ko yuti alhaali toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis ko liti kay so renaki o
hitande hikande jangde nde jogori ko wasde sinede ɗum ko caggal nde teska no ganduɗa kay telba mo ganduɗa kay waɗi e jangde nde ko yumji sababu noon kam musidɓe jani ko ɓe kolliti on ɗon conseil d'académique toon to ganduɗa kay kañum woni ganduɗa kañum woni toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis nena anniyi huccodirde e ko ganduɗa oɗo situation mo ganduɗa kay kañum woni ko teskano toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis ko ɗum ko kam musidɓe jani ko ɓe duttanima tas hakkude kay tagal kay nde leydi Sénégal waɗi accusé ɓe ganduɗa kañum woni ɓe ganduɗa ko kañum men goni confédération africaine de football Sénégal waɗi déposé on ɗon appel muɗum toon to tas ɗum ene tawe e jayde li quotidien e jayde point acti kañum arti ko yuti e alhaali temedere e sappo e jeetati milliard taw noon ko koppareji e meɗen franc CFA ko ɗum kay woni ko anniya walla ni ɗum koye woni ko ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum men goni diaspora waɗi ɗum investir ɗo e nder leydi Sénégal ko ɗum ji sababu ɓe mbi ko Diomaye Faye e kañum kay waɗi réussir on ɗon ganduɗa kay kañum woni offense sif muɗum toon to leydi Espagne ɗum ko caggal ngun ɗon jillu ganduɗa kay waɗi ɗum toon to leydi Espagne kono ɗum koɓe garti e ndin ɗon signature uji accord woni tan ɗen ɗon cifodire e nanodire hakkude leydi Sénégal kam e leydi Espagne to banggueji kewɗi ha teg noon toon to sengo ndemato ɗum arti e muɗum jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetede jayde point acti kono noon jayde point acti ruttanima Mimi Touré caggal nde o waɗano invité ñalawma hanki o toon to ganduɗa kay kañum woni toon to ganduɗa ko kañum woni toon to groupe Futurs Médias walla min toon to TFM ɗum nene ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetede jayde point actu jayde turbine quotidien kañum arti e gonka ɓe mo ganduɗa kañum woni ministère uji ɗi kam e DG ji ɗi jayde nde ruttanima Mammatar Gueye mo ganduɗa kay o kañum woni baɗanoɗo auditionné e ñalawma hanki o caggal on ɗon point de presse mo wonno ɓe kolliti noon wonde kay Mammatar Gueye caggal nde o hetta o gayni kanko noon o hooti e nokku makko honno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde e groupe des médias nde jande la dépêche kañum arti koye jillu mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to leydi Espagne ɓe kolliti kay ko nouveau walla ni mbiyen ko yiyande hesede ko yuti alhaali mode coopération hakkude leydi Sénégal e leydi Espagne ko ɗum kay woni ko waɗi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe gartini kadi e haute cour de justice omo ganduɗa kañum woni Moussa Bocar Thiam e caɗele ɗi jogui on fan ɗum kala jayde nde arti hen gasniren robinet meɗen e jaydi yeeji e jayde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe dutti ko toon to Doudal Diaby hattirde Gaston Berger mo Saint-Louis eɗen caɗele teskade honno ɓe mbiri ɓe kolliti kay oɗo saaha joni ene woni ɓe ganduɗa ko kañum men goni conseil d'académique mo université o ene woni oɗo saaha ɓe goni ni sorenaki on ɗo ganduɗa kañum woni e jangde nde koko jogori dañde e telɓe ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe erima ɓe ganduɗa kañum men goni tumaɓe ko kañum men mbaɗi e perturbé hono oɗo année yo nawe toon to conseil disciplinaire woni tan toon to ganduɗa kay ko to ñawoje ɗe mbaɗete to ɗum ko yuti haali e nehtade ɓen ɓe ganduɗa kañum men goni te tumaɓe e kañumen e juuɗe mumen ene moddi e ko yuti e on ɗon fannu bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw Pindi TV kasi haalaɓe jeeɗe ko ɗum woni komi kemno robinolade ko sifa e kelle gadane yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e robino jaydiyeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé